Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndaren hande musibe julbe jokkere en dan jimen din wona fi Allah. Jokkere en dan jimen din wona fi Allah. Joni ko choggu e choggu. Si goddo fembi. Si tawi fewndo ko oya fembi amara ko nabanamo be ittantama hay hunde. Ko oya fembi awawano yade ma amarano ko nabanamo an on be ittantama hay hunde. Honto jokkere en dan den woni. Si goddo wadi dennabo ko kaye wona e addede. Si on kaye addama be ndara ko jelu ittunoda. Honto fi Allah on woni nelado sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na dun do be janni en. Si amarano ko itta a ittali goto ittantama. Wallahi musibbe julbe wona dun do woni jokkere en dan. Ndare hande dennaboji din woni Europe woni Afriko kaye. Be inna ma adde 5000 francs adda complet winde joni annabudo on non sitay non an hebali bitay an hebali biddo ha yiwi don ene yarlibe joni tete e joni tata mayu musibbe julbe dun do lundi sunna. Do lundi sunna Allah no dali subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim li yunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiqu mimma ataahu Allah goto kala si haju wadi wadu ko wadata kon fi Allah na fi yo winde ka kaye. Joni si tawi woni min lan wa ittude 10 euros goddo no ton o wata ittude 2 euros no gasa woron ka arde a goddo no tawa ton no jibi ko beewngu makko nyaama ma beewngu makko no hospitalize ma beewngu makko no windana ordonnance tawa o mara ko o sodamo joni non haaju wada hida andi ko semmi landada e complet tawa amara din ko honno yarata ayata sa yahali winde da ko me yahali ben no gasa nyande go wada haaju goto ron ka arda wallahi musibbe julbe dun do wona jokkere en nan tigi tigi wona jokkere en dan hande ko jokkere en dan entere ko wadi dirangol ko ya wada nan mi wadane si ya wada nali lan mi wadan tama nelado no maki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam be tawata ko e mabbe jetteten addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka nelado maki jonnite holareji din holi be on ben wata a janfo an on janfi doma woni ndare ngene su kono wonde ngi wurirde ibadallah ayi hande goddo no nauna sibbe makko ben salo wallitagol mo sodugol ordonnance si o mayi ko ben attoto moobude mbuudi fi sodugol dammol si tawi ko konakri be enni on attete be fow be cotisa be fow be cotisa fi ka o wade ka 504 wal Allahu akbar wadi e hore an ibadallah ko mi woni e wolude ko fala no ka wolude dum ko yumma an jibim belam ben ko be nauni ka be wonno don be wi a goto kala yo jonnube mbudi be naba be kalaptane ha ben humpondira bay hari on sumati o telephone internet ala mo be wi imara landa be ben fo mo be wi imara Allahu akbar ko
beungu an yahana beungu an yahana je nafso yalla wadu barke bibbe ma be yalla wadu barke ma onon dingiray fo yalla wadu barke mo sabu je nafso mi yejjitanta dum beungu an nem mojjere ko wadi o kanko immi ka immi ari yetti yumma an e kawu am be nabi yumma an ka hopital donka be wonno don fo landano buudi goto kala inni jogaki be naba donka fi nyaawnde gol daare docteur be gine docteur be voriembe docteur jo on wonno don de nyande jemmata himo yahi yargol kafe patient jo on hino adda himo acci service makko on himo jippi yargol kafe noir ka barje ka yasi donka nene anko e juude sonnaajo an gon fejjini hopital donka docteur jon kaw an dogi yahangol docteur jon ara be tawi nene an fejjini ka juude sonnaajo an on yalla wadu barke ma nene abou bakr yalla accude en haka aljanna firdaus dela don maaki man sana alakum ma'rufan fakafiu kala wadan do mojjere reconnaissance juude makko yumma am fiji on no yata yimbe ben no pitindira ha humpondire nge suka mabbe on kono ka on tigi nawni don si a jogaki be ndareta don ha maaya ko dum do fewndi kame ko dum do fewndi yokkere en dan zero yurmende zero ballidiral zero usay on tigi maayiwo e ndara non on tigi laɓe andi o maayi lanni ara ɓe wullinkino gondinafigiyaga yalla yurmanolan nene am fatumata binta ba yalla waɗu werde maɓɓe nden jannatul firdaus yalla naatuɓe aljanna firdaus kamɓe e kala mo yumma mum faati ɗum ɗo mi yiɗano wowlude ɗum ɗo kono ɗum ɗo no tuusinmi ka wonkilam hande goɗɗo nawnayi walle me min naɓaɓe ɗo ha min humpodire suka maɓɓe mo ɓen nami jogaki si tawi on maayi ko ɓen attoto attude soodude mburu sooda kafe fi arɓe hirodirgole fatude nde ɓen wi unoɓe ɗo mara ko naɓire ka laptane ko kamɓe attoto soodude bireedi moƴƴina kafe moƴƴina gate moƴƴina fof ɓay ɓe andi kaari maayi médecin après la mort ko ɗum ɗo woni jokkere en ɗan men nden hari on sumati téléphone hewtali fewdo ka fewndiɗo hari on sumati ko waɗugol carte a waɗay carte yaha ka kabinji hari internet on ala ka téléphone ji hari a yiyay goɗɗo téléphone ɗo a yahay ka woɗɗi fiya heɓu jogiɗo téléphone fewdo sotel di en waɗayno numéro 1 million yumma an koye juuɗe sonnaajo an on feƴƴini nene Abou Bakr yo Allah waɗu barke dingiraayi fof sabu sonnaajo an on sabu ko danki yumma an haa yumma an feƴƴini e juuɗe makko ko ɗum waɗi mi yejjitantamo ɗum ɗo haa ñande mi maayi yumma an heɓu ɓelam ɓen koye juuɗe sonnaajo an on feƴƴini nene Abou Bakr hande jokkere en ɗan men dan ko ni ɓe ndarete ha maaya ɓe waɗa kaye on no min sooduno ɗum ɗo min sooduno ɗum ɗo min ittuno ɗum ɗo haray rambuusu e nene ma maayi ɗum ɗo so jileñol mengo ndare docteur ɓe ɓen kamen ɓe yeeye ordonnance wonɗo e mayde ɓe ala yurmende a yiyay goɗɗo no waɗi accident ka laawol ɓe jooɗo ɓe lanndo ko mo honto ɓe reeni ko pullo himo mayde ɓe wiya ko mo honto komo pita labe da laba la ilaha illallah yalla yafodolan nene a naataɓe aljanna firdaus baaɓe allahumma